Deftere Ruth ɗum kuugal janginki wolde Allah. Deftere nde nde walla en ngam nyumen noy kuutirten wolde Allah nder kuuɗe meɗen nde hande e jango, ko nder seyo ko nder torra. E woodi yimɓe tato nder nde deftere: Naomi mo gorko muɗum maayi, e Ruth Mowabankejo, e Boaz Isra'ilankejo demowo. Habaru maɓɓe ɗum hokkirama nder laabi tati. En ndaruɗum ji'en noy habaru ɗum yaharata nder suurawol go'o. Ɗum fuɗɗiri nder jamanu ɗum kiitotoɓe laamoto. Ɗum siftorani en balɗe ɗe torra e saɗɗum daga nder deftere hiitotoɓe. E ɗo en ji'ay iyaalu Isra'ilanko'en jooɗiɓe e baytalami, e ɓe piida e hokkere faa nyamdu maɓɓe re'i. Ɓe eggi ɓe kooti leydi Moab. Waywanɓe Isra'ila dañoɓe maɓɓe bo maayi nder leydi ndin. Ɓiɓɓe maɓɓe te'i Mowabanko'en Ruth e Orfa. Nde ɓiɓɓe ɓen ma maayi, ɓe ɗali Naomi e esiraɓe maako ɗiɗo. Naomi yi'i wala ko horanimo e leydi ndin. O wi'i esiraɓe maako ɓe so'o gure maɓɓe, ngam o faami ɓe mbawata ɓe njooɗo jonde siya tegal nder gondi leydi feere ɗum laatantoɓe saɗɗum to so'odake e maɓɓe leydi Isra'ila. O tori esiraɓe maako ɓe njooɗo e leydi maɓɓe. Orfa jaɓi. Ruth bo wanyi o holli e siiko ɗawtare wato Naomi. O wi'imo, to njahata fu en jahade. Yimɓe ma ɓe garta yimɓe am, Allah maɗa bo o laatoto Allah am. Ngam non ɓe so'odi leydi Isra'ila. Suurawol ngol timminiri e wiiki Naomi wayli inde muɗum. O noddiri hoore maako Mara. Maɗamaju woni kaɗɗum nder ɗemgal Yahudankore. E nder suurawol ɗiɗi ngol fuɗɗiri Naomi e Ruth eɓe medda to ɓe keɓata nyamdu. E nder ngel ɗon saril alkamari ɓendi. Ngam non sai Ruth wi'i, ɗami ɓurto mi tefana en nyamdu. E ɓurtaki maako sai o tawi ngesa Boaz e ka huwane. Boaz bo ɗum sakike Naomi. Boaz ɗum dottijo mo jikku boɗɗum. Ruth bo fahmi Boaza tefi anduki ɗum moy woni Ruth. Nde o heɓti ɗum moy woni Ruth, o holli mo moƴƴere mawnde e mo wallitomo ngam o koɗo nder leydi maɓɓe, e mo suɓtito ko ɓe ɗali to gaɗa nder ngesa maɓɓe. E waɗuki noon Boaz e ɗawtano umrore Allah, ko Allah wi'i nder Attawra: kolle hoɗɓe wonɓe nder mon, ɓen ɗon ɓe ngalana kolleɓe moƴƴere. Boaz nani belɗum kuugal Ruth e ɗawtare nde o holli Naomi. O waɗanimo do'aare. O wi, Allah jeymiraawo no barkiɗinte. Ruth nde so'i wuro alasara, Naomi ƴamimo, ko a hawri e Boaz? Ɗum hayɗini. O wi Boaz, ɗum sakike am darantoɗoyam no iyaalu nguu rimɗinirte nder fina tawa maɓɓe kamɓe Isra'ilanko'en. To gorko maayi, o ɗali debbo maako e ɓiɓɓe maako e gese goto nder iyaalu maɓɓe, sey rona ɗum o famana ɓe o te'a debbo on o jeyto ngesa kan. Ngam non Naomi waɗi kammunde. O wi ɗum gaɗoto ɗum naa ko neeɓi a heɓay iyaalu. Nder suurawol tati ngol fuɗɗiri Naomi e Ruth eɓe siryo ngam ɓe ngaɗa Boaz famana Ruth. Ruth ɗala ɓornaaki kolte suddare, o ɓorno kolte maako boɗɗe, o waɗa kon noppi e jaɓe, o holla o gowrojo. Ngam non Ruth yahi to Boaz nder ngesa maako jemma. Nde o wari haade sey Boaz ummi. Ruth bo hultori, sey o hollimo ko waddimo. O ƴami Boaz, ko a kanuɗo famanki Naomi, ko a waway te'ukimo? Boaz fahmi Ruth ɗum debbo kayɗiniɗo ɗawtaniɗo Naomi e iyaalu maako. Sey o noddi Ruth yeyrijo mo jikku boɗɗum. Iri bolinde nde'e nde wi'anoma nder deftere balndi suurawol 31. Boaz wi Ruth, rentuɗo na weeti. Lalle mi fahmante an e Naomi ɗum wala shaɗɗum. Mi daroto yeeso ardiɓe gariri. E nder timmode suurawol ngol Ruth so'ake to Naomi. Ɓe kayɗini e ko wangi. E nder suurawol 4 ɗum fuu ɗum heewi. Ko waɗi woni Boaz heɓti ɗum iyaalu nder wuro maɓɓe, ɗum neɗɗo haade Naomi. Doka maɓɓe e mo nder famanayɓe Naomi. Amma ɗon e ɗon woɓɓe nder iyaalu maɓɓe ɓe keɓti e mo yiɗi o te'a Ruth Mowabankejo. Ngam non kamɓe ɓe jaɓtiri gaɗa. Siptor Boaz e andi Ruth e jikku maako gongaju. Ngam non o tori iyaalu maɓɓe e jawdi ndi ɗum ɗalani Naomi o te'a Ruth. Non no Ruth holliri ɗawtare to Naomi e iyaalu maako. E ɗo ma Boaz holli ɗawtare to iyaalu Naomi. Habaru ɗum timminiri dow fii go'o daga suurawol go'o dow mayde gorko Naomi e mayde ɓiɓɓe maako e tegal ngal Ruth waɗata e dangol ɓiɗɗo maako taanirawo Naomi. Haala kan no ka yahri daga suurawol go'o faa
yaki timmode deftere nden ɗum kayɗini ɗum siftor deftere nden fuɗɗiri e kalluɗum gaɗa majum sey ɗawtare mawnde nde Ruth holli kayre hawti e Boaz ardiɗo mo ɗawtare o ɗawtani iyalu ngun ɗum holli ɗawtare e nder suraji gonɗi saka nder habaru ɗum kongole surawol ngol fuɗɗirama Naomi e Ruth e dabareji ɗi ɓe kaɓɓi ɗum tokkiniri no ɓe keɓrata ko ɓe marorto nden kongole surawol ngol timminiri e Naomi e Ruth e ɓe kolla seyo maɓɓe habaru ɗum boɗɗum ɗum siryorama boɗɗum e ɗum yaha dow ma'anda go'o ko nde inde Allah noddaka ko ɗuuɗi nder majum amma jikku maɓɓe e holla Allah winduɗo deftere nde e hoore maako o windayi inde Allah ɗum ko waɗi ɗum haana ngam Allah kanko woni kokkayɗo emo nder ko ɗume ko ɓe mbaɗata Allah hawritata nder fuu ko waɗi nder habaru ɗum dabare nde Naomi waɗi ɗum Allah hokkimo nyumo ngon Allah ballitimo ko nde nder habaru kokkaɗum ɗum Allah hutiri ɗum ngam o wartira iyalu Naomi ɗon ma ɗum Allah on hutiniri Ruth nder ɗawtare maako e jikku maako boɗɗum o sembiɗini ɓernde e yonki Naomi ɗuɓɓoda ɗum heɓata to Boaz warayno o demowo mawɗo e mo holla moƴƴere e ɗawtare Allah hutirimo ngam Ruth o hisna Naomi e iyalu maako habaru ɗum e ɗum woodi ilimu luggungu e ɗum holla kuuɗe Allah nder yimɓe e suɓol maɓɓe e giɗaɗi maɓɓe Allah e hawrita moƴƴere e ɗawtare nde yimɓe maako ngam o hisna duniyaaru ɗum waddi en dow ko habaru ɗum yiɗi ekkitina deftere Ruth nde timminiri e ekkitinki wolde Allah e nde holla moƴƴere Boaz e nde Ruth e ɓiyiko Obed kanko woni mama laamiɗo Dawda daga nder lenyol maako kisnowo danya ngam non ɗum laatake goɗɗum mawɗum ɗum Allah shiryi nder habaru ɗum Allah tokkini habaru ɗum ngam o holla dabare maako ngam hisnuki duniyaaru ndu deftere Ruth e nde nodda en nyumen no Allah hutinirta fii koyɗum ngam mo'inki yonki meɗen ɗum woni habaru ɗum deftere Ruth hokkata